Sumbaaɓe koddo ɓurnaaɗo winndere. En njetti fajjo ɓurɗo haɗde waɗe, kono kadi e yamirde sale. Ɗum noon, mbiyen en njetti saginke baɗoowo sago mum e dow tago mum, sagooji tago mum fof ngoni e sago mum. En njetti on saginke mo saɗaaka, saɗɗaaka, alaa ko saɗi ɗum. So tawii tagoore waɗii sago mum, koye muyaande saginke Geno tagɗo ɗum. En njetti saginke timmuɗo, tagɗo tago tagi tago timmini tago tagi Aadama, rokki ɗum hakkille e ɗemngal ko mardi tago. En njetti saginke baɗɗo sago mum e dow tago mum, sagooji tago mum ngoni e tago mum. Nde tagi Aadama, rokki ɗum hakkille ko mardi tago, ɗum waɗi o tagi tago, o tagani tago tago, o tagi tago, o halfini tago tago, o tagi tago, o danglani tago tago, tagooje nguuri e tagooje yamiroore saginke timmuɗo tagɗo tago. En njetti mo joom hattan, joom wattan, kanko timmitiima, alaa ko woɗɗi wirniima, alaa ko famɗi firɗiima. En njetti Geno e denndaangal jettooɗe. Ɗum noon, ɓiɓɓe fulɓe sañjantooɓe ngootaagu, tawi ko teddinɓe mawtondiral coɓɓoji hannde, kono mbaafurnaaji janngo, mamamaaji ɓaawo janngo, yaakoraaɓe ɗaminaaɓe, ma mbiltu ngubbo ngubbo, a ɓiɓɓe fulɓe fof ɗum way les en. Tukke ñeri ñooro Fuuta Tooro, kay kay heyɗi Masina leydi wasunu welngo e haalngo nanooɓe haa e haalooɓe cañcimgal men Pulaar mbiyi. Ɗum noon, Pulaagu o fof salminaama, juuraama. Eɗen njetta Allah no feewi, eɗen njuula e bajjo Aminata e Abdullahi kodda annabaaɓe koddo ɓurnaaɗo winndere. Caggal mum, eɗen njetta jinnaaɓe men saabiiɓe peeñgol meɗen, en njetti kadi seernaaɓe men anndinɓe en diina. Ɗum noon, kikiiɗe Pulaagu, kikiiɗe Ɓulonkaaji, kikiiɗe gooto e ngenndiyankooɓe leñol ɓe waddaaɓe e golle mari balle. So tawii won leliiɓe luliiɓe no maayɓe, leliiɓe genaale, won dadiiɓe dariiɓe no jullaaji. Jaale kirɗe tiiɗɗe ɗe mbuɗata saka Mbuuñ Saar Abdullahi Saar. So tawii o jooɗiima ɗo huccondire Pulaagu he, ko Tijaanaaɓe wiinoo ko hay so toɓii haa toɓii mbalmalle leñol ngol jaangetaake, sabu eɗen njogii budget ngol ɗowi. Eɗen mbiya Saar Abdullahi Saar, yo Allah juutnu nguurndam, timmina cagataagal, yettina paandal so pergitte Seydi Saar. Ko golluɗo heen ko majjata, maayata, sabu golle makko e leñol he, ko mbiyata ko, ko kuuji holliri. Jaaraama no feewi. Ɗum noon, yiɗɓe Abdoulaye Sarr ɗo e Ɓulonkaaji ngardi mo ɗo henna, woni oɗo kikiiɗe Pulaar, kikiiɗe diine. Ɗum noon ina moƴƴi, mbaɗen njuɓɓudi, keɗondiren, kettondiren, mbaawen fuɗɗaade golle ɗe, sabu hankadi jamma ka kokayni. Ɓe mbino fuɗɗoto fof ko joom wuro hokke konngol, o bismo e innde joom wuro, e innde almaami. On sahaa golle ɗe mbaawa fuɗɗaade.